Bandiraɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. On calminama, on njurama, kati eɗen ɓuri tintinde salminago meɗen e ɓesgu Mauritanie kala. E ko erago mbaɗaten e jeergo kadi laamu Mauritanie, laamu Mouhamedoul Abdoul Aziz, yoɓe goppu hakkille ha no fewi ko addi jam e deƴre ɓuri ko addi musiba e fitinnaji. Sababude hande e oɗo saha kena wona balɗe tati Seyli Baabi laamorgo Gidi Makha, jinnaɓe élevaɓe e élevaɓe mbaɗi seppoji te eɗen cikki koɓe namni ko ko fodde maɓɓe, eɗen cikki koɓe namni ko kadi ko hakke maɓɓe. Sabu namnade jangirɗi moƴƴani walla jangde fewani ɗum mbeɗe sikki jogoto ngoɗon miijo tan ko jiɗɗo leydi yaara yeeso, ko jiɗɗo leydi ɓamto sababude ɗo jangde ala, ɗo gandal ala, ɓamtare wawa ɗon dañede wawa ɗon wonde. ɗum noon ko adi fof en jiɗa fitina, en eraki musiba, en mbiyani yo yimɓe kaɓe, en mbiyani yo bonnu. Kono noon laamu Mouhamedoul Abdoul Aziz e cadruji makko joɗiɗi toon to Gidi Makha e nder laamorgo Seyli Baabi, bandam en kala ko heewi rufa. Mawɓe jaggaɓe ene mbaɗa e commissariat ji, ngujjani, mbaɗani ko boni, kalani ko boni, beddaki hayre, piyani neɗɗo, ngari namnade hujju muɗumen, jagorɗe gonɗe toon walla ƴañorɗe gonɗe toon jaɓani hay jabade ɗumen. ɗum ɗo de hay goto anda ɗo fayi. ɗum noon eɗen beddo erango e fannuji ɗiɗi. Fannu gadano o ko laamu Mouhamedoul Abdoul Aziz yo yurnito no feewi ƴeewa gila Mauritanie yanani e musiba walla e kasara. Gelal ɗimmiwal ngal walla erago ɗimmo ngo ko enen ɓiɓɓe leñol ngol woto jooɗoɗen tan puttinen giti, leñol ina hoyne, leñol ina bonne, leñol ina aybine. So mi wi leñol noon mi wiyani pullo o tan walla soninke o tan walla jolfo o tan, mbimi ko dendagal e ɓesgu Mauritanie, capato mum, pullo mum, soninke mum, jolfo mum, ngare billen ɗeɗo bone gila leydi men bonani. En kewani musiba heƴani e men, en kewani en galɗani. ɗum ɗon noon Mouhamedoul Abdoul Aziz yo yurnito no feewi ko waɗata ko, o anda tigi rigui o ñiɓata e laamu, sabu ko ittiɗo ko Khaddafi, ittiɗo Saddam Hussein ma ittumbo ɗo. ɗum ɗon noon so tawi omo miiji ko giwowo ɗo, omo yiɗi windude inde makko e tarikh moƴƴo o, yo wat feere o yurnito bonandeji ɗi o waɗata kanko e wondiɓe makko. Mi wasa jutnade, Allah jarama, on jarama, kono laamu Mauritanie ɓe jagguɗon ɓe goppeɓe ko ɓuri yawde. Ko ɗum de woni ko min ñaagui on e dow jam e deƴre. Goppe mawɓe amen ɓe cokoton ɓe e dow jam e deƴre. Musidɗo mon Guelo Galba, yo Allah rokku en wonde e jam.